Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fof ɗo noon ko alerte info rapidement. Mi ari jonnugol on ɗo ko yaawi yaawi noon fii yo wattan yila moƴƴa moƴƴa noon. Haray si tawi ɗon nande voix on ko commentaire ji lan faala yon andinan. Ko Fodé Ayma, si tawi ɗon nande voix on ko commentaire ji lan faala yon andinan. Très, je suis au sérieux, inchallah. Et je vais vous dire quelque chose ici. Très, très urgent. Donc, voilà. Haray noon, donc, haray si ɗon nande lan ko commentaire ji lan faala yon accitu, si ɗon nande lan. Assalamu aleykum. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nda on mbo windi ɗo, mais commentaire ma on ƴawaali, frère. Ok. Nda si tawi ɗon nande lan, haray noon, si ɗon nande lan, lan faala yon accitana heña heña commentaire. Si tawi mi trompaki commentaire ji no fermi lan darde no mi désactivira ɗi ɗo. Ok. Haray noon, si tawi ɗon nande lan, mi yii keerji ɗi no jippaade. Si tawi ɗon ɗon nande lan, lan faala yon andinan, s'il te plaît. Ok, haray mi hiwrike on fof, lan landi si ko jawontire e partiji mon. Allah taw hara kadi ko jawontire e partiji mon. Kono wi'ira noon, en yii sukaaɓe ɓen, ɓe yalti, ɓe mooɓondiri, ɓe yehi ko sage ɓe ɓen, ɓe inni affiche ji ɗin. Ok, mi anndi voix on no yaltude. Ok. 15 secondes. Ok. Yalla. Haray, assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fof, lan landi si ko jawontire e partiji mo. Haray noon, aranun ɗum kadi lan tori on moƴƴa, yon sakuti yewtere nden ko alerte info mi ari joɗɗinangol on ɗo yewtugol on moƴƴa moƴƴa ka fewndi kon ka meɗen. Ko tawata o programme ɗo o ƴettama ka kikiɗe ɗo, o haaldama, o fottama fii yo affiche ji ɗin tinna tinna yo ɗi ndaare fii muɗum ɗo e ɓurde ɗo. Donc haray noon, sukaaɓe ɓe Mamou ɓen ɓe yalti, ɓe yehi ko sage ɓe ɓen, ɓe fop maɓɓe ɓe mooɓondiri, ɓe inni tigi tigi affiche ji Mamadi Doumbouya ɗi yo ɓe ndaaru no ɓe ittira ɗi ɗo. Donc si ɓe ndaarali no ɓe ittira ɗi ɗo, haray si problème men minike nder saare nden, haray ko kamɓe ƴettata responsabilité, haray ko kamɓe anndi. Donc haray noon sage ɓe gono toon, woɓɓe maɓɓe waawi deƴƴude, woɓɓe maɓɓe waawi innude, haray no e juuɗe sukaaɓe ɓen hannde kadi ko kamɓe waawata dartanagol ko ɓe jeyi kon. Donc haray noon ɗum no waawaama mooɓindireede jooni jooni. Si ɗon yiɗi mi accitana en ɗo hay audio, goɗɗo ko addani lan ɗo, ko tawata ɓe yewtino, ɓe innino déjà affiche ji ɗin duwaaka waɗeede ko saare ɗo. Donc haray noon yo jama o wattan hila moƴƴa moƴƴa no hedde nden toɓɓere ɗon. Ɓe Mamou ɓe yalti inni affiche ji Mamadi Doumbouya ɗin, yo ɗi fop ɓe tonga ɓe ittu, yo ɗi itte fes, yo ɗi itte fes ka nder saare. Donc saray si feƴƴiti ɗon kadi en yii yimɓe ɗen ni plainte ji wonaaɗi ɗin porteede ni e hoore cadre ɓe ɓen, woɓɓe kadi no portude plainte ji, ɗum ɗon fof en aroyay e prochaine live on, inchallah, sellani ɗo. Donc haray ko ɗum mi mari ko mi yewta en. E ɗo hunde hulɓini ka feƴƴiti keerol. Mamadi Doumbouya o ɗayni jama on, o ɗayni jama on. Donc o inni ɗo kamɓe Fuuta fof fotti fii général Mamadi Doumbouya. Donc haray ɗo yo jama on wattan hila moƴƴa moƴƴa noon. Fop ɗo duwa mooɓindiraade, yalta ɗo, itta affiche ji ɗin few. Ko actuel wonno inacceptable. Jooni noon woni ɗo hannde kadi acceptable. Ɓe jaɓi ɗon ɗi photo ji ɗon fof wengama. Jooni noon hiɓe arde kadi ɓe naati, ɓe ari bonnugol fii Fuutaare nden ka meɗen. Ɓe bonni ngeru ngu Fuuta, ɓe bonni hormortirɗi ɗin fof. Donc ɓe ari ɗo hannde, ɓe inni kadi affiche ji ɗin fof yo affiche. En yii ɗo banndiraaɓe men rewɓe ko yalti toon, watti pantalon ji militaire, ɓe fof wo ɓe fotti fii Mamadi Doumbouya. Donc en yii ɗo ministre ɓe buy wono Mori Condé, wono Amara Camara, o yalti o inni alternative on. Gooto wo alaa sina Mamadi. Mamadi yaltali yona goonga, Mamadi yaltali yona fenaande. Donc Mori Condé inni candidat jo CNRD ko kanko. Jooni noon si tawi en nani ko ɓe wi kon, mi annda si tawi ko buzz ma si ko ɗum mana. Si tawi hawri ko goonga, nenan Binta Laali yewti nde yewtere maɓɓe nde ɓe yewti ɗon, ko ɓe inni ko wo Mamadi Doumbouya yo accitu immédiatement Aliou Ba, parce que ko hoore tooñe. Si tawi na buzz, haray ɗon ɓe waɗi ɗon ko ɓe duwa waɗugo. Si tawi kadi ko buzz, haray kadi ko haaju maɓɓe toon, na haaju goɗɗo. Ɗin mun ɗum, En yi'i e mawɓe fof no jooɗi, no jokki haaji mum. Ɗum ɗo ko ɓe waɗiri o, hay so ko buzz ɓe waɗiri o buzz ɗo, fii nenan Binta Laali. Ɗum ɗo holli yo coordination Fulɓe Haali Pular yo immo darto, anndina jama on, anndina Mamadi Doumbouya. Ɓe soki oɗo hoore tooñe, donc yo ɓe accutu mo. Si na ɗum haray ɓe anndi ɗo koye fenaande ɓe woni e muɗum. Donc haray noon ka kikiɗe ɗo ɓe mamum ɓe fof yalti, ɓe yehi ka sage ɓe ɓen. Déjà hari no programme no few ko haɗi ɗo ɓe yalta ɓe fera ɓe kaaje ɓe ukka ɓe ɗumanna ko parce que wata masibo on ɗuɗuɗo bilan waɗa ɗo ɓuri ko zéro kori kon. Donc haray noon haaldama fottama kala jiwo mo on yiyaali onon worɓe jooma ɓennguureeji maamu kala so on yiyaali jiwɓe mon ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen annde ko ka hôtel ji ɓe ñalli kamɓe e ministre ɓe ɓe on no yiide no yehi ɗo hannde waɗangol Mamadi Doumbouya campagne. Ɗimmum ɗum haray noon ɓay ɓe yewti ɓe inni yo affiche ji ɗin fop majji itte. Haray noon si ɓe ittaali affiche ji ɗin haray ko ɓe heɓi o e muɗum ko kamɓe anndi. Donc wota en jaɓu few ɓe naata ɗon, wota en jaɓu few ɓe naata ɓe bonna ka meɗen. Ɓe ko yimɓe duggulaaɓe ɓe duwaaka teddineede konngol mum. Wota gooto jaɓu affiche ji Mamadi Doumbouya maamu few. Woni maamu woni pita. Parce que ɓe ari ɓe yii ɓe laɓi ɓe ko ɓe werni ko ministre de la sécurité on. Ko tawata on sécurité no habbi ɓiɗɗo maɓɓe heɓaaɗo ɗon, janɗi ɗon. Ko tawata ko ɗon woni ko maɓɓe ɓiɗɗo Fuuta. Ko tawata hiɓe habbi mo ɗon ñande o ari o ɓe nanga on ɗon kadi ɓe soka mo ɗum. Ko billahi on hulaali onon waɗuɓe ɗum ɗo. On hulaali ko hatta minna ɗo on hersata ma on sumata on ndeɗata ko wata innu meɗen yenni si wona ɗum ko hakkunde Allah hino laaɓani on posko ko on no wadde e nder nde saare labe. Arɗo wo ko toole, arɗo wo ko toole, ɓe lanni bonude ngeru ngun ka meɗen. Donc yo jama on wattan hila moƴƴa moƴƴa no nde toɓɓere hedde seggo ɗo. Parce que ɗum ɗo lanni sonkude, sonki haa sonki. Jama o no sikkude, e ɓe ɗo ko ɓe lanni muta, ɓe yaaday e nokku e muɗum. O ari o inni en que la justice serait sa boussole. O inni que ni lui ni aucun membre du Comité national du Rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections à venir. O inni aucun Guinéen ne doit mourir pour la politique parce qu'on a mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. Ɗen penale maɓɓe ɗon fof ɓe yeggiti ko tawata o ministre de la sécurité mo ɓe wernuno ɗon hannde o yi'i ko ɓe woni kon wadde fii condamnation Aliou Ba. Ɓe condamni mo hari ko 2 ans ɓe condamnuno mo. Ɓe ajouti ɗon, ɓe waɗi ɗon 5 ans. Donc si tawi ɓe jooɗaama, reenaama, ɗum ɗo fof waɗi, ɓe testa won ɗo kaka Sékou Touré waɗayno kon ko ɗum ɓeeɗo eɓɓi ɗo. Mais ɗum marsata e leydi. Si ɓe sikki ɓe jooɗoto, si ɓe sikki ɓe jooɗoto hoore jama on. No ɓe jooɗorino hoore justice on, justice woni jullere maɓɓe ni, ɓe jooɗi e hoore muɗum. Ɓe sikki ɓe tortirayno yimɓe ɓen. Kala politicien jo immiɗo fii muɗum, ɓe deƴƴinay fii makko. Cadre ɓe almamiɓe no jooɗi, no suti ɗum non. Ko billahi ɗum ko faccale non. Ɗum wawata yarirde no e nde saare. Ɗimmuno mi ɓeytanan ɗo hunde wotere. Si tawi on yi'i ko ɓay ɓe soki Aliou Ba ɗo, on na yi'i sabu ko ɓe sokiri kon Aliou Ba. Aliou Ba ko discours politique waɗi. Ɗum non fof e muɗum jamanu reeni. Tammun ɗum. On yi'i ɓe acciti Moussa Dadis Camara, ko tawata kanko e saa'i makko, o wi'i o ala, hari o ala no maîtrise de armée on, c'est vrai, woni gonga, woni fenande. O wi'i o ala no maîtrise de armée on, mais kanko Mamadi hande mo maîtrise armée makko, haut commandement de la gendarmerie on, no maîtrise armée makko, chef d'état-major, mo kala no wawi no maîtrise poste mum on, hino wadde kala ko faala, mais ko hoore kon ko ɓe maîtrise ɗon fof, o bilan zéro ko ha hande ɓe nanali ɓe yewta fii ɗum. Mawɓe maɓɓe ɓe ha hande heɓali compassion fus e muɗum, hiɓe jokki, hiɓe wadde kala ko ɓe faala. Memmini ɗo ɓe mawɓe mum ɓe ɓiɓɓe mum maayino ɗo, ɓe yalti ɗo, woɓɓe maɓɓe ari porti plainte, ɓe nangi ɓen non, woɓɓe maɓɓe ɓe inni yoɓ si ɓe hootali, ko ɓe heɓi e muɗum wo. C'est-à-dire que leydi ndi, hiɓe gérirde ndi, wasi tawi ko kamɓe tun jeyi leydi ndi. Eyi kadi mi wattane hunde wotere, wata o yeggutude signe mo ɓe mamu ɓe yalti ɓe wi ka kikiɗe ɗo. Certains sages déjà sont déjà étonnés parce que ɓe yalti ɓe inni ɓe avertisi. Donc si tawi ɓe jaɓali wolande ɓe, ɓe jaɓali lansande Mamadi Doumbouya, ɓe jaɓali lansande CNRD maɓɓe on yo ɓe accu ɓe itta photo ji ɗin ɗon ɗo e ɓurde ɗo. Ko billahi si ɓe acci ɗo ko masibo mawlanaɗo on no yiɗe. Ɗum kadi on yi'e kadi wono janngo ha faɓɓi janngo. Donc haray mi avertisi on ɗum ɗum, tammun ɗum. Si tawi en fof meɗen hiɗen andi ɓeɗo, hiɗen andi ko ɓe jokki kon, hiɗen andi ko ɓe woni kon naɓirde leydi, hiɗen andi jawle ɗe ɓe woni ɗen hujjude, ɓe soodi cuuɗi e nder ɓaawo, e nder ɓaawo Lagine fof muɗum. Kala memminiɗo ɓe wadde kala ko ɓe faala. Donc wona juutingo yewtere. Sukaaɓe mamu ɓe lansi, ɓe waɗi alerte info, ɓe inni, ɓe avertisi sage ɓe ɓen taw déjà, ɓe atori taw mawɓe ɓen Fuuta ɗon, ɓe inni tigi tigi yo ɓe ndaaro no ɓe ittira affiche ji Mamadi Doumbouya ɗin. Si affiche ji ɗin ittaka, si kamɓe ɓe yahi ɓe itta affiche ji goo, ɗimmun ɗum, si tawi ɓe itti affiche ji ɗin, ɓe yaari ukkike e maɓɓe tun, ɓe waɗindira e masibo. Tammun ɗum, ɓe hula hay e fus e muɗum, ɓe hula junte militaire, ɓe préféré mayde maɓɓe ɗin affiche ji Mamadi Doumbouya ɗin waɗe ko hoore laawa. Donc haray ɗum non yo jama o reteno ɗum non moƴƴa. Janfaaji maɓɓe ɗin, Propagande ji maɓɓe ɗi ɓe ɓiɗin waɗugol e nder saare nden, hollugol ko Guinée en fof woni obligé de Mamadi Doumbouya o présente candidat. Et pourtant o feni, o inni o présentotako. CNT makko présent, CNT, membre du CNT goto présentotako. O inni, en tant que soldat, nous tenons beaucoup à la parole donnée. Donc ɓay ɗum ɓe respectali parole ji maɓɓe ɗon. Si ɓe sikki ɓe aray ɗo, ɓe tortira jama on, ɓe waɗa ko ɓe fala kon, ɗum ko fenande yaltata e ɗum ɗum. Ko fenande marɗo, ko fenande laaɓunde. Donc en yii cuuɗi ɓe woni kosuɗe ni ni, hedde Gombo, hedde Sode Fado, ɗin no fof muɗum en yii no laaɓan en pos. Yo jama on yaltu immo dartano ko jeyi kon. Ɗum noon kam mo kala wata découragé, yo yaltu. Affiche ji ɗin en tongaɗe. Ko ni ɓe affichirta ɗo Mamou. Ɓe affichino déjà Kindia. Ɓe ara kadi Labe. Ɓe afficha e nder Fuutare nde fof muɗum. Ko billahi si ɓe sikki, ɓe ɓitta e jama on fuu haa ɓe waɗa ɓe ɗum hanna. Jama on ɓittike déjà. Mawɓe no jooɗi no suti ɗum ɗo. Almami ɓe no jooɗi no suti ɗum ɗo. Doctorat ɓe no heewi e leydi ndi. Moko baaɓe jannguɓe no heewi e leydi ndi. Memminiɗo woyi muɗum. Koye ɓe nango on tigi. Memminiɗo o memminiɗe. Si on tigi haali ko ɓe sokum. Donc yo jama on watta hila haa fe'iti kero nden toɓɓere ɗon. Yo jama on immo. Sukaaɓe Mamou mi ɓe waɗi averti. Yo général Mamadi Doumbouya immo kisan. O ɓe yo immo kisan. Si wona ɗum ko billahi si ɓe ƴetti ɓe sikki ɓe waɗa photo ji ɗin fof Labe. Ɓe waɗa Mamou, ɓe waɗa Pita, ɓe waɗa Telemele, ɓe waɗa e nder Fuuta Jalon fof. Ɓe arira kadi hotigi noon kadi ɓe affichira no ɓe affichiri noon Kankan. En yii o sununoɗo womo ɓe inni on sonni photowal makko ngal Kankan. On no ɓe hendinoɓe ɓe warnomo. Sabu photowal ko ɓe itti ngal kon ɓe sunni ngal. Ɓe warno on tigi. Donc wona leydi ɗum hannani. Wona leydi démocrate. Sariya ala e ndi leydi fes e muɗum. Y a l'insécurité dans notre pays. Donc immoɗen dartanoɗen ko jeeɗon on. Ɓe wonɓe yaltude ɗo, ɓe inni ɗo Fuuta fof fotti fi Mamadi Doumbouya, on hersata. Sina ɗum so on hersayno, on yaltatan ɗo. Yahon Fuuta bonnon ko men, bonnon ko meɗen ko jama on fof dogude. Ko aduna Allah on fof woni dogande ara ɗaɓɓa duwa. Onon hiɗon jooɗaade bonnon fii ɗum noon. Ko on hulaali, on hersaali. Ko onon puusude Mamadi Doumbouya. Ko ni puusunoɗon Dadis. Ko ni puusunoɗon Alpha Condé. Hannde on ari on puusude Mamadi Doumbouya. O suka o yaltaali yo inni yo jama on sute ɗum. Ko ka privé ji toon ko hakkundeji mon to woni o yalta ɗo ene jama on sute ɗum. Ɓe inni alternative on ala, gooto o ala sina Mamadi. Ilon anndi ko fenaandi, ɓe nangi Aliou Ba, ɓe suki fii Aliou Ba déjà fuɗɗoto on deƴƴude. Fii Aliou Ba fuɗɗoto on deƴƴude few. Yo jama on immo fii muɗum. Ɓe ko yimɓe fenayɓe, ɓe duwaka teddinede konngol muɗum ngol. Donc ɗum waɗi woɓɓeji gon toon, hara o tigi no seytanani ɓe haa feƴƴiti keero. Donc yo ɓe immo moƴƴa moƴƴa noon, yo ɓe immo, yo ɓe immo. Mi jentitina en ɗo yewtere kadi, ko tawata en fof meɗen eɗen anndi nayi waɗɗo nden yewtere ɗon. Yo ɓe immo few, ɓe ƴetta responsable. Yo cadre ɓe ɓen ɓe Fuuta Jallo immo ƴetta responsabilité maɓɓe on. Ɗo e ɓurri ɗon. Ɓay tun o wi'i on teddinaali hoore mooɗon, yo Allah jaasin fii mooɗon haa ñande. Allah ɓay hiɗa reeni. Ɓee ɗoo, ɓe tippaa e mawɓe maɓɓe. Ɓe tippaa e diina maa ka. Ɓe tippaa e huunde ko tawata ko moƴƴi, ko kamɓe bonnere maɓɓe. Mi torike ma Allah, nanngu ɓe kamɓe tun. Tan nanngitir men ko ɓe woni e waɗude, yaa Rabbal Aalamiina. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah, sabu ɗum ɗo, wota nanngitir men ko ɓe woni e waɗude. Allah, wota nanngitir men ko woni e waɗude ɓen tawɓe ko bonɓe e ɗayɓe e hakkundeeji amen, yaa Rabbal Aalamiina. Mi torike ma Allah, jogoro men yurmeende maaɗa nden, ndaaru tampere amen nden, ndaaru annde amen nden, ndaaru ko tawata kon men sonjike, men fewtiima, men torike ma, ya a yaafano men, ittana men nde satteende ɗo. Yoolidu Firawna e Haamaana e yimɓe muuɗum ɓen, yoolira non kañum kadi Mamadi e Ammara e Usu e kala nanduɓe e maɓɓe e Idi Amin en e kala wonɗo e wallitaade CNRD, hay si ko neene gooto, baaba gooto am, mi torike ma Allah, halkiduɓe ɓe fop yoolidaaɓe, ittuɓe e hoore amen no ittirnoɗaa non lanɓe bonɓe ɓen e hoore julɓe ɓen. Yaa Rabbal Aalamiina, mi torike ma Allah. Allah, e oo saa'i ɗo, mo tawata min fewtiima, min waɗii kon ko tawata a yamirii min, a waɗɗii min yo min waɗu, a waɗanii min ɗum warin dewal. Ngal dewal ngal tawata hiɗa yiɗi, a fodii min wondema a jaabinay. Min fewtiima Allah, min torike ma. Ngal nanngal ngal min woni ɗo, fuutin min Allah. Allah, fuutin min e ngal nanngal ɗo, yaltin min e maggal, yaa Rabbal Aalamiina. Yoola ɓen tawɓe ɓen ɓe salike nootagol nde moƴƴere nde ɓe nodda e muuɗum, nde tawata ko an adii ɓe noddude e muuɗum. Wiɗa yo ɓe aro e kon ko moƴƴi, ɓe iwa ko boni kon. Ɓe suɓiiɓe ko boni. Ka janfa ɗo, ɗe tooñe ɗo, nde bonnere ɗo, woɓɓe e maɓɓe woondiriima, ƴetti deftere maaɗa nde woondiraniima, wondema ɓe janfotaako, ɓe janfike men Allah, man ghashana fa laysa minna. Ɓen tawɓe ɓen ɓe janfike men, Allah sortuɓe e amen. Waɗaaɓe kamɓe nden fedde nde yoolata, ya rabbal alamin. Ɓee ɓe tawata ɓe jaɓaali ko feewi kon e ko moƴƴi kon, ɓe sikki ɓe janfoto men Allah. An tawɗo on a janfotaako, a jaɓataa janfa kañum kadi. Mi torike ma Allah, yiltitu e maɓɓe ko ko ɓe fewtini amen ɗo, ya rabbal alamina. Waɗir ɗum ɗo yiltitoro e maɓɓe no tawiri non kala ko feraaka dow yiltitoto kadi haa e muɗum o. Ya rabbal alamina. ربنا أتمم لنا نورنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.